jam ñalle mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela en garti ha hande e yewtere nde gonnoɗen e dow mum e deftere wiitende islam e pinal fulɓe nde mawɗo men Bacca Ba. Hande eɗen goni e jeeɗiɗi korka wonande adinoɓe hoorde ɓe wattindiɓe ne jaara e jeegom korka. Eɗen goni e jeeɗiɗi mars 2025 tawi gonnoɗen koye damal ko faati e defte asmaniyankoje woni defte tellinaɗe ɗe Allah totti annabaɓe mum nulaɓe mum faade windere nde. En kaalino kay Qur'ana, en kaalino ha hande Injil, koye ɗum jiɗɗen jokkude ha hande. Joni noon kalten ɗo ko Zabura e ɗereji Ibrahima. Tawreta, Injila e Qur'ana goni defte tati diine ɓurɗe lollude andede, ko kanje goni defte tellinaɗe wonande yahude en, chrétien e julɓe. Defte ɗiɗi goɗɗe ina ngoodi jangtaɗe e nder Qur'ana, kono min de mi yiyaniɗo taw, ko kanje mbiyete Zabura e ɗereji Ibrahima. Haala majji ari ko heewi e Qur'ana. Wonɗo Qur'ana wi e simore tati aya 184 so ɓe pennima an nulaɗo nulaɓe pennanoma ko adima te ɓe gaddino dalillaji Zabura kañum e deftere annore. Holmo jeeyi Zabura? Qur'ana jangtima wonde ko annabi Dawda jeeyi deftere nde. Qur'ana wi simore 4 aya 162 min mbahima e ma hono no min mbahirino e Nuhu e annabaɓe caggal makko. Min mbahima e Ibrahima, Ismaila, Ishaqa, Yaquba, Asbadi, Isa, Ayyuba, Yunus, Haruna e Suleymani. Min totti Dawda Zabura. Aya goɗɗo Allah wi e Qur'ana simore 21 aya 104 min bindi e Zabura caggal Qur'ana wonde leydi ndi ronata ɗum ko jiyaɓe amen moƴƴuɓe. So tawi ko ɗereji Ibrahima ɗi kewani ko ɗi jangta e Qur'ana, ɓuri andede tan ko aya goto biɗo ɗum ɗo nani e ɗereji gadani, ɗereji Ibrahima e Musa. Beele ɗeɗo defte ɗiɗi ina poti wawde sertude e tati gadani ɗi daw komi sikkani. Haadi kanji foof ɗe ummi koto goto, sikki ala fandare majji foti wonde ko gotum. Ɗum woni wottoɗinde Allah, noddude e peewal, yaltinde e majjere e niɓɓere, nawde to annore e lelawal. Ɗeɗo defte foof jomumen etoto ko tabitinde wonde ɓe gummi koto Allah goto, bajjo, jeyɗo, tagɗo windere. Addi caɗele kay ko won jaɓɓe ɗum kono kadi wonɓe jaɓani ɗum. Jehen to yahuɗen, ko ɓeɗo foof gadi tellinanede deftere hono Tawreta. tende adi windede fof koye ɗemgal maɓɓe hono hébreu. kamɓe noon ɓe jaɓani wonde deftere wonde ina woodi caggal nde maɓɓe. ɗum ɗo firti koɓe jaɓani injila
ala ko haali kam qur'ana chrétien en ne to bangi mumen jaɓi tawrete e ko heewi ko haala e mayre saɗele ɗe kay ko salade ɓe wonde wahyuji goɗɗi ina ngoodi caggal annabi Isa ɗum ɗo firti ko kamɓene ɓe jaɓani qur'ana wona nulaɗo Muhammad ardemo e addudemo nulal caggal annabi Isa nulaɗo Muhammad kañum to sengu mum jaɓi tawrete injil fof ko ɗum waɗi eɗen tawa e nder qur'ana ko heewi e daari annabaɓe gonɗi e tawrete injila addi caɗele kay kadi ko julɓe ɓe ina jaggi wonde ko ɓuri hewde ko woni e majji koko wayla te wayli ɗum ko yahuɗen e chrétien en ko ɗum ɗo woni caɗele duumiɗe ɓoyɗe gonɗe hakkunde diineji tati asmaniyankoji ɗi hay maslaha gonɗo hakkunde yahuɗen e chrétien en ala hakkunde mabɓe e julɓe so tawi ina laaɓi wonde qur'ana koye ɗemgal arab telli ete koye maggal ngal heddi ha joni defte ɗiɗi gadiɗe ɗe yarani noon ɗeɗo defte pirtama ha heewi e ɗemɗe goɗɗe arabeɓe noon jaɓani qur'ana o fitte e ɗemgal gongal hono no tawrete injil ni ina wayno soɓe mbaɗi ɗum ɓe tunwini deftere nde ngari ɓe jaggi ko wonde ɗemgal arab ko ɗemgal cenigal te ko kangal ɓuri ɗemɗe aduna ɗe fof hono no ɓe ɓurdi kamɓene yimɓe fof ni kono chrétien en ndendini tawrete injil mbaɗi ɗum deftere wootere inniri ɗum bible caggal ɗum nde firtama e ɗemɗe kewɗe wiyama wonde deftere nde kono bible woni deftere ɓurde saktede e aduna o e dendagal wonaji ina yaaji wonde nde saktama foti ko hen hunde walla ko kayre foof ko ɓuri ujunaji 200 ɗemgal kono noon ko adi ɗum bible wano tan kono qur'ana way hande ni jomumen jaɓatano nde firte e ɗemɗe goɗɗe ɓe mbino tan yonde heddo foti koye ɗemgal hébreu walla e ɗemgal aramaïque ngati koye ngal ɗo battindingal annabi Isa haalanno kala nden deppunoɗo ha wi ina firta deftere nde e ɗemɗe goɗɗe taska he ko jartudinɗo te balɗe makko ina mbawno heddade hen ɗum ɗo ɓurno tabbidde koye duuɓi hakkundeji woni le moyen âge ko caggal ɗum deftere nde firta e ɗemgal grec e nder ɗiɗo duuɓi hakkundeji noon ko ɗemgal latin tan wonno ɗemgal église e nder laamu Rome ina wayno ko sernaɓe chrétien en lammintuno ko kamɓe kadi pollanno ɓe puli deftere mabɓe nde e ɗemgal latin caggal ɗum ɓe pawi ngal e dow ɗemɗe fof ko noonne e dow yimɓe fof hay laaminoɓe ko hen jeeno ko kangal juulirteno e rewirteno Allah e dabba ko kangal wonno ɗemgal lawɗinagal e diine chrétien hay goto suusano haalde e nder église aji ko wona maggal ɓe jeehi ha wone mabɓe mbi wonde ɗemgal aljanna ko ɗemgal latin hono no arde ɓe mbirata hande ni wonde ko ɗemgal mabɓe woni ɗemgal aljanna te ɗo adan ɗo ɗemgal latin ala ɗo haaleteno so wona e dungel togosel e Europe biyetenogel latium ko ɗon leydi Italie woni hande
kono ko hawni ɗum ɗo fof ko tawret e injil fof tellinaaka e ɗemngal latin so julɓe mbi wonde ko ɗemngal arabe woni ɗemngal lawɗinagal diine islam e heen baŋnge ina faamni ngari koye maggal ɓurana telli ɗum firti koye maggal Allah neli jibril yo tutu ɓurano o nulaaɗo kono latin ko ɗemngal tuubakooɓe tal jiidaani hay batte e diine yahud wona e diine chrétien Moussa haalatano ngal wona Isane kadi kono tuubakooɓe e yiddeɓe e hoonade ƴefti ko diine Isa o ngoobi ɗum goobu maɓɓe muuli ɗum mulgo maɓɓe tafi ɗum tafgo maɓɓe mahi ɗum e maango maɓɓe e ndabba ɓe ñaanti ɗum e pinal maɓɓe haa yooɗi ɓe jaadama heen so eɓe nata annabi Isa ɓe mbaɗatama ko daneejo tal mo sukundu raneeru tal joom gite kerode le jeenooɗo e leyɗele e Skandafi ɓe jaadama hen kamɓe tuubakooɓe ɓe haa so eɓe nata annabi Isa ɓe mbaɗatama ko daneejo tal mo sukundu raneeru tal mo joom gite kerode le jeenooɗo e leyɗele e Skandanafi so tawi tawrete injil gona e ɗemngal latin telli hono no ngal jaalori e dow chrétien en fof wiyama adi firtude bible e ɗemngal latin fof ko waliyu gooto biyetanoɗo Jérôme ko kanko firti aadi kiiɗo o ummorade e ɗemngal hébreu faade e ɗemngal latin caggal ɗum o firti kadi aadi keso o ummorade e ɗemngal grec faade kadi e latin o waɗiri noon ko beele chrétien en wonnoɓe e less laamu Rome ɓe janngano no feewi mbawa janngude konngol Allah ngol ngati majjude ɓe bindi ɗi ko majjude Isa nde ɓooyno leyɗele Europe kewɗe calti ɓe mbi wonde wona laawol ɗemngal gootal tan ƴefte parle dow yimɓe fof so tawi diine o ko goonga ummi koto Allah faade yimɓe fof Allah o ina foti nande ɗemɗe yimɓe fof hankkadi noon yimɓe ɓe puɗɗi wanjirade bible o e ɗemɗe maɓɓe ɓe mbatti juldude ɗe e nder église aji farayse naaɓe mbatti ñaagade Allah e ɗemngal farayse anglais naaɓe mbaɗi noon Italie naaɓe noon hunde nde yalti Europe nde reɗi e fay dendagal heeroji goɗɗi ɗi ina jeeya e ɗin heeroji heero Afrique e ɗemɗe mum e dow ɗum diine chrétien o watti windede e janngede e dendagal ɗemɗe windere nde fof e ndabba o wonti jeyi leƴƴi fof ɗum ɗo ina jeeya ko addani deftere bible nde wonde deftere ɓurde sattade e wawde tarede e aduna he kala e dendagal yontaji waɗi ɗum tan kala neɗɗo ina wawi tinde hen hoore mum yanti hen neɗɗo janngowo haala Allah e ɗemngal neni mum sikki ala nandata e janngowo haalaka e ɗemngal jananal ɗum ɗo e miijo hooram ina foti wonde windande wonande yimɓe fof won aya goto ina woodi e bible ko firtama ko ɓuuri ujunere e temedere ɗemngal aya o ko ni ɓe kaldi ɗum Allah e jomiraɗo yidde windere nde o rokki ɓi ko bajjo beele kala jaɓɗomo halkotako te maw dañ gurdam ɗam gasata joni en jiino aadaji e pinal arabeɓe mbattini e dow islam en jii kadi diineji ɗiɗi goɗɗi tellinaɗi e noɗi mbaadi e noɗi mbayi ɓallodirde e diine islam ko noonne pandali majji kanji tati fof joni noon
holno fulɓe ngoruno ko adi islam e konngudi goɗɗi holko wonno pinal fulɓe ko adi islam paandirɗen ɗo noon e pinal ko mbaadi mum huftidinde ɗum firti ko diine naari hen ɗum ɗo woni ko ertoɗen jaabade e feccere arore ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi ko ɗo kadi feccere adande nde gassi deftere nde jokkata ko feccere ɗimmire fulɓe e pinal mumen ɗum noon enenne en kaali ɗo ha ñande wonde so Allah jaaɓi Allah jarama on jarama